أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نعم. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على حبيب الرحمن. نعم. سيد الأوائل والأواخر. محمد المبعوث رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن صفوة أهل بيته وسائر أصحابه. نعم. وعن أهل وده وحزبه إلى يوم الدين وبعد. نعم. Sakiraaɓe men, kisndam Jawmiraawo duumo e dow meɗen. Amin. Kisndam Jawmiraawo duumo e dow saarooji e meɗen. Amin, Allah jaabo. Allah dumna hinno e salatu dow ɓura tageefooji Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama. Amin. Allah waɗ en bo nder jaɓanaaɓe. Amin. Lewru suumaye ndu ngonɗen nder muɗum. Naam. Allah laamiɗo hokka en mbarjaari maaru. Amin. Annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Naam. mo wi nder hadiseeji maako shahiɗi, Naam. bano Imamu Malik filli nder Muwaɗɗa, Naam. mo wi, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, Naam. ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Allahu akbar. Way lulaaɗo Allah hokkata habar. Sallallahu alaihi wasallam. Haala habaru ɗum wala seko. Naam. Man sama, won cuumiiɗo. Naam. Ramadana, Naam. lewru suumaye. Imanan, Naam. mo suumi ndu na ngam doole. Naam. Mo suumi ndu na ngam misali mo dolɗa. Allah yardini. Ko bo ngam to mo jale. Naam. A'a, mo suumi ngam ma mo nuɗɗini woliinde Allah. Naam. Umruɗo jeyaaɓe maako suumo to lewru ndun wari. Naam. Mo nuɗɗini bo, naam, lilte ɗe mo liltani Annabiijo Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallama, mo yottina ɗi to ummaatoore maako. Naam. Kanji mo nuɗɗini, Naam. mo wala bo seko e dow maaji. Naam, haqqu. Kanjum waɗi mo suumi. Naam. Wahtisaban, ko wiyete wahtisaban, Naam. mo suumi ngam mo gonɗina Allah, mo ɗowtano Allah, Naam. mo tammano hoore maako bo mbarjaari to Allah. Allahu akbar. Mo wi won suumiiɗo ngam non, Naam. mo wi ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allahu akbar. Allah yaafanake mo ko mo waɗi fuu. Naam. Sakiraaɓe, ɗum haala makka. Non. Wa Allah yaafake mo ko mo waɗi fuu. Naam. Ghufira, mo yaafanaama. Ma taqaddama, ɗum ko mo wanno. Naam. Min zambihi, e nder zunubaaji maako. Naam. Ɗo kam albishir arandejum. Sani sey. Albishir ɗiɗaɓum. Naam. Man qama Ramadana Naam. imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Sani sey. Won dariiɗo juulɗe alkaweeje. Naam. Juulɗe alkaweeje ɗe, Naam. mo juuli ɗe ngam ma tokkanaaki mo Annabiijo juuli ɗe. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallama. Naam. Ngam ma yaakanaaki mo Naam. terɗe lulaaɗo Allah Sallallahu alaihi wasallam. darake ɗe. Naam. Sallallahu alaihi wasallama. Naam. Mo nuɗɗini bo Annabiijo on darake ɗe. Sallallahu alaihi wasallam. Mo nuɗɗini bo Annabiijo on mo umra mo tiɗɗina ibaada maako nder lewru ndun. Naam. En ɗon gondina. Sani sey. Sey Jawmiraawo warjorto mo bo. Naam. Imanan, mo nuɗɗini, Naam. wahtisaban, mo tammani hoore maako mbarjaari maaje e nder aljanna. Naam, sey. Hanko ma, Naam. ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allahu akbar. Hanko ma Allah yaafanake mo ko mo wanno fuu. Naam. Zunubaaji noye fagganɗen hoore men nder lebbi 11? Sani sey. Fewe ɗon. Naam. Nyo'e ɗon. Haqqu. Naam. Cuuɗi ɗi e bannguɗi ɗi ɗon. Haqqu, sey. Wala bo zunubawol gootol ngol ngaɗɗa, Naam. ngiɗɗa hootirki e maagol nder yanaande. Haqqu, sey. Sawa'an ngol ngaɗɗa e haykinaare ko ngol ngaɗɗa e dow ciya anndal. Naam. Zunubal ko gootal kal ngiɗɗa dillida yanaande, Naam. a yiɗa kal. Tabbas. Hakko zunubawa. Naam. Hakko kaba'irawa. Naam. To ndaar lewru kifanondu ma zunubaaji maaɗa. Sey. Lewru ndu luttiranta on zunuba. Naam. Ndu luttiranta on zunuba. Naam. Lewru ndu ndu wardi entare soso maaru e sabunde maaru. Ndu woggana on, ndu laɓɓina on. Tabbas. Ta kella ndu fesana on turare ma. Naam. Ngurto ɗon suumaye, entare e on jalbi, Naam. e on jalba, e on uura. Haqqu, sey. On ngarti ba hesɓe. Naam. Kay hesɓe ɗum ma. Naam, sey. Tinda zunubaji ɗi natinɗon lewru suuɓay e maaji, on gurtodaki e maaji. Kanjum ti a nasti a lootake, a laaɓi bo. Allah bo laɓɓinima. To sakiraaɓe, nden kadi bo won hadisewol gongol kangol ma. Ngol Nulaaɗo Allah wi. Mo wi, "Man adraka Ramadan walam yughfar lahu," mo wi, "dakhala nar." Mo wi mo lewru suumaye jokki ɗum. Mo lewru suumaye jokki ɗum, yafanaka. Kay o kam hiite fa'i. Ɗonka ka'ani, weelo ngo'o ni, naange nge'e ni, nin non ɗum ni. Nden ɗum laatake ɗum bone meere non tan saali. A yafanaka. Nden annabijo Muhammadu wi, sallallahu sallama, mo wi suumiɗo, na way ɗonka mum e weelo muɗum tan woni suumaye. Lewru suumaye ɗum jangirde. Lewru suumaye ɗum lewru ƴeelto. Ƴeeltin hoore ma, no nuɗɗiranta hoore maɗa mbar jaari. Ta haaɗu e dow julki subaka tan. Ta wi an kam lewru suumaye a daɗatake subaka. Ɗum ma barka mbayrade, sina ngam mbayrade mi anda tema. Ta wi ngam lewru suumaye a daɗatake magariba. Ɗum ma tema ngam sumtari. Ta wi bo ngam lewru suumaye a yafanake hoore ma magariba ngam a sumtoto wuro. La, la, la. Farilla maɗa yu'adilu 70 farida. Farilla ma ngota ba farillaji 70. To laatake na nder lewru suumaye, Allah windante ta wari jam'u, a woodi mbar jaari 27. Allah sey sowan ma 27 nde 70. Limanam ɗum dara. Allah on mo cahiɗo, mo riskino o mbar jaari. "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Ni mo wi'ata. On giɗana mi yaafo on. Allah on noddata, on giɗana mi yaafo on. To nda ɗi joweten ko'e meɗen, Allah yaafo en. Na bo yaafaki tan, mo sowana en mbar jaari. Daga arande lewru suumaye har nyande julde, a faggana hoore maɗa mbar jaari. To woodi inde limgal ngal wala kerol, ɗum iri mbar jaari ndin. Ɗo kam banda Laylatul Qadri fa. Banda Laylatul Qadri. Ɗum bo hitaku mum feere kanjum ma. Ɗum bo ibada ma Laylatul Qadri ba ibada misali lewru dubuure. Shekara 83 da wata 4 da kwanaki. To ɗiɗi fuu maaji nder lewru men ndu ɗo. "Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun." Bano mbiɗen kenya, to en fukkake nder maayo. Mo wala nginam, mo wawa nginam, habda jogo kongal ma bawɗo nginam. To laatake lewru salake en lalli, en ɓeddaki, en ustanaka zunuba, en kefanaka, to gurdam meɗen har jokki e lewru suumaye nafa en. To Allah waɗ ɗum nafa en. Allah waɗ ɗum nafa en. Allah jaɓan en. Allah jaɓan en. Allah jaɓan en. Allah tiɗɗina en. Barka Qur'ana. Allah bo wawnan en. Allah renan en konduɗe men, e ɓerɗe men, e gite meɗen. Barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yafono en ko halli fuu e ko woɗa fuu. Allah sowana en ko woɗi fuu. Barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah jokkin en ko jokkinta en yardu e Allah. Allah bo taƴan en ko tikkinta Jawmirawo e meɗen. Barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. E jawmu ɓaade nde Allah ɓedda mo hinno en. Allah ɓedda jalbanki mo walande maako. Ko waɗete e dandal ngal, e ko waɗete nder juulurde nde, Allah waɗa ɗum nder mbar jaariji maako. Haqqan bo ɗum nder barkaji maako. To Allah yaran mo mbar jaari ndin, e jeyniɗi ɗin, Allah welnan mo, saynu mo. Barka alhurma annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah hinno saroji en meɗen. Allah waɗa ibada men nafa en. Allah waɗa imanu men nafa en. Allah waɗa juldam ku men nafa en. Allah yejjina riskuji meɗen. Allah ɗuɗɗina moƴƴeji mun e meɗen. Allah fabano en daygol meɗen. Allah fabano en daygol meɗen. Barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah fabano en fukaraɓe men. Allah famtin ɓe diina ka. Allah famtin ɓe Alqur'ana ngal. Allah famtin ɓe shari'a ka ɗo. Yalla tawe ɗum danɗe diina. Yalla tawe ɗum ɗoyle diina. Allah laamiɗo jaabo do'a meɗen. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Sey jam no somri moɗon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Arama. Ala sey Allah wonane. Sey jam. Sey jam.